o wi on kanko ko hikka o meeɗi arde Dakar ko yiiɗo ko ala ɗo meeɗi yiɗɗume aduna he guila o ɓami yaade Allah addimo ɗo noon omo yetta bandiraɓe fof omo ñagono ɗumen Allah moƴƴere nde Allah hisnata ɗumen o wi noon ha tenti e ɗo e Dakar mairie e dendagal wonɓe ɗo ɓe fof mumo wi on senni Allah ko woni ɗo ko woni ɗo tan ko moƴƴere ala ko dañoto ɗo so wona moƴƴere ɗo e oɗo Dakar mo Madina Gounass ko yiiɗo ko moƴƴere tan woni ɗo ɗum noon yo Allah waddan en moƴƴere nde o yo senni Allah ko woni ɗo ko ɗo tan woni ɗum noon omo yetta yimɓeɓe foof omo jarno ɗumen omo ñagono ɗumen Allah moƴƴere o wi an caméraman noon yo Allah waɗani jaam o wi ko hikka o fuɗɗi arde kono yiiɗo tan ko ɓuural e moƴƴere e ɓeydare omo ñagono yimɓe Allah bandiraɓe moƴƴere nde Allah waɗantaɓe moƴƴere ɗum noon omon ɗon o duwani mama mbiya amin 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 amin